muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi allah njoke ahmada. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ceerno Bachir ɓan mbaɗɗon alhamdulillahi. ko noon eɗen jiiɗi fewnidde ɗo seeɗa tan ko e dow yamirore ceerno ñanden to caali to bandiraɓe jogiiɓe automotoji ɓe mbanno ziyara. no gandirɗen ni ziyara maɓɓe o kamɓe automotoji o mi anda so ɓe gowi wadde ɗum kono hikka ɓe mbaɗi ziyara joɗɗo mo ganduɗa ko pattam lamo mo hono mum ala. ɓe gaddi leɗɗe ɓe mbaɗi galle ceerno o ha heewi, galleji ɗi fof ɓe mbaɗi ɗum ha heewi machallah. caggal gasnude ɓe addude leɗɗe nde ɓe jeehi to caali to ɓe jiidi e ceerno kadi ɓe mbaɗi hunde moƴƴere holɗum ɓe gardini neɗɗo maɓɓe. mo gaddi goto on woni mawɗo maɓɓe, on jangtaniɓe lawol. on noon haali wonde kamɓene woni lawol maɓɓe ko andinde ɓe ceerno, tintinde ceerno. kamɓene eɓe ɗo eɓe gonani ɗo ceerno koɓe almuɓe, kala ñande ceerno jogui e maɓɓe haaju eɓe ɗo kamɓene ko ɗum tan ɓe paadi tan ko konngol ceerno. ceerno welti hen no fewi noon, julɓeɓe fof belti kadi noon ene weltini. caggal noon ceerno woodi ko wi en kalɗen hen kono haɗata ɗo o kadi ɓeyden laɓɓitinde ko ɓeydude wallude ɓe tan. ko kamɓe automotoji ɗi noon garno toon. automoto noon so wiyama moto foof natti hen. nde wonno wuuro ngo no wayini alhamdulillahi rabbil alamin. ko adi fo taw haadi ɓe gari ɓe jooɗima e yeeso ceerno ɓe kaali ceerno jaabima, ɓe nani haala ceerno ka, ɓe jeeɓi ceerno namdiɓe so ɓe jeeɓi ɓe mbi ɓe jeeɓi. ko wallude ɓe noon kiiɗo caali ki jiiɗaki kala mbo Allah addi ha ɗon, kala ko wawi addirdema ɗon so ceerno haali a jeeɓi, a jaggui aadi e ceerno, sa wawi mbaɗa ahdi o. sa waɗani aadi o tan no jogui ko waɗata. sa caali ki sa yi hunde foof sono waɗe ceerno wiya jehen nden to en caali to ko ha mbaɗen toon ahdi o. nde wonno aadi piɓaɗo ɗon foof Allah no heewi gasnude haaju o e dow neware e dow moƴƴere. ko ɗum waɗi ceerno daiman eno haala caaliki o wiya ko kanki woni mbayla, kanki woni tafirde. kanki woni tafirde, mbayla ko ɗon fewnete, koɗo caali ɗo fewnete. ceerno ne heewi haaltude ɗum. neɗɗo noon so ari ha ɗon hucciti e ceerno, haaldi e ceerno aadi o, mbo jaggodiri e ceerno o yo waɗa aadi o. min ko ɗum woni ko jertinanmi ɓe ganda so jomum waɗani aadi o wonko wontonde. falyahdari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. hono no Allah haalirta to qur'ana sahabaɓe wonduɓe e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. ɗum woni enen gonduɗen ko e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. o wi yoɓe ndento nde ɓe lurtoto, nde ɓe lurata, nde ɓe lundoto yamirore ceerno o. ɗum woni yamirore nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. so tawi ɓe lurnima ɗum yoɓe kul wata heɓoyde ɓe fitna mawɗo. jarabuyeji mawɗi garoya e maɓɓe. haɗin jarabuyeji enen eɗen gandi e ɗiɗo e wuuro he. kala garnoɗo ɗon haaldi e ceerno waɗani ko ceerno wi ko, en jii jomum jarabuyeji keɓoji ɗum. en jii ɗum ɗo hay ñawoje ɗe. kala garɗo ɗon ɗiɓi sattirde ceerno alhaali muɗum, yalla dandu kisa ni ha ceerno yo ɗum yo yaltu wuuro ngo, en jii ko wonta battane muɗum. ɗum noon wona ceerno waɗi ɗum, koko Allah waɗi ɗum e caali he. nde wonno caali ki koko caali nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam, koko caali ahdi. kala baɗɗo ɗon aadi yo timmin aadi o. hayso a yi enen hande ko ɗi jarabuyeji ko heewi ko wonata ɗo ko ɗi aadiji ɗi pirtuɗen ɗi tan fergo ngo. sa ari a firi, a ari a jooɗima e yeeso ceerno, a jangtima fergo ma ha a gasi. mbiɗa ceerno mi ari wondinade e maɗa e wuuro he,
gollude sunna gollude l'islam e gollude sunna e wondinadema e dow gondinagol Allah ene laaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam. sa waɗoyani ɗum no heewi jarabuyeji en jii ko heewi ko hande jangtima ɗon haali ɗum kono waɗani ɗum. hewɓe na ɗo hande ene jangti fergo kono noon gonirani no aadi o jaggirte e ceerno ni jomumen ko no jiɗiri gonirta. eyyi ɗum noon ɗum ko jarabi mawɗo. jarabi noon haɗata e neɗɗo tan saabu no wawi addandema donka hebde ɓesgu foccigu eno wawi addandema gueɗe kewɗe taw a anda ko jarabi mo perguitinoɗa to fergo maɗa o ko on woni ko gabbotoɗoma ɗo. donka jawdi ma yo rew lawol, donka arsigue maɗa yo ar, kewa firinaji taw a anda foof de ko firtudema aadi mo jagguidnoɗa e Allah ñande perɗade. eyyi ko heewi e wuuro he hande ko watte ɗo ko jiiɗen fewani ko ɓuuri hewde ko jarabi o tan woni ko yaltata ɗo. ɗum noon wadde so en gari en juuɗima e yeeso ceerno en kaldi e makko hunde tinnoɗen mbaɗen ko o wi ko. eɗen gandi enen joom otomotoji en no mbaɗen hande e wuuro he. gila ñanden e haala he en kaali aya wonde wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina. nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam Allah wi min nilirma ko ha jurumoɗa yimɓeɓe. on jurum noon ko on jurum woni gonɗo e ceerno. ceerno eno yurmi kala gonɗo ɗo emo yurmi ɗum. saabu noon lomtade mo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗi o yiɗa jotodiren e laamu ha laamu waɗa e men kuugue cattuɗe. eyyi ɗum emo yurmi en e ɗum eɗen gandi ɗum ɗo sonno tawi wino laamu en ɗaccidanoma e laamu wonani wayanno. laamu kam no jogui kuugal muɗum waɗat kuugal muɗum tan waƴaka yurmatako. ko ɗum noon woni o woni hakkude meɗen e laamu ngu emo neha en emo ittana en bakkatuji meɗen yurmede Allah kadi no yana e meɗen. ɗum fof ko e ceerno tan no wawi heɓade. kono noon en jiyani ɗum. ɗum noon tinnoɗen goniren no wiiri en ni. en jiñani mum kadi ceerno Bachiru woodi ko haali ɗon. eyyi woodi ko o haali ɗon gueɗe kewɗe ɗe mbaɗoton onon joom otomotoji en. eyyi guila e damburɗi so ɗon nawa ɗo debbo o wi debbo taw ko otomoto goto walla ɗiɗo tan foti nawde ɗi kono gaɗon ha gonon otomotoji sappo. ha kadi watti joni koko ƴeewno adan guila to perduɗen to garɗen holɗum poɗodiral leeɗe leegal ngal ga e leegal ngal ga mbatta hawrude eno kaɓa. ɗum ɗon de kam ko hunde hulɓinide ruttitade e ɗe gueɗe baɗe ni. ruttitade e ɗe gueɗe baɗe ni. ñande mum ceerno Bachiru haali ɗum ɗon ha laaɓi o wi oɗon gandi oɗon mbaɗa ɗum taw jiidani no mbayoton ni. no mbayoton so e nder wuuro he ni no ɓornorto ɗon ni comcimoɗon ɗi enen fof eɗen gandi jomum no waɗi jawe jomum no waɗi cakkaji ceenuji hankkante sa eno femmi pembol ngol ganduɗa yadani e pembol l'islam eno sikka ko e cukagu woni taw anda woni ko e bonnande hoore muɗum. cukagu neɗɗo ko moƴƴi fore waɗe cukagu tan. ɓe annabaɓe ɓe jiiɗa ɓe fof no e potirno kamɓe fof ɓe ndewi e cukagu. nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam rewi e cukagu. kono noon wona ni woni cukagu. cukagu ko ƴiƴam wulat kono noon yo taw ko ɗam watta ko ena yaadi e sharia. so tawi a heeɗima ɗo tarih nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam walla sira mbiyen nelaɗo walla hay sonno ko ceerno mawɗo tan a heeɗima ɗo tarih muɗum so a heeɗima nde o dañi duuɓi 18 ha o dañi duuɓi 26 no o yaranno e ɗaɓɓude sernaɓe e wadde gueɗe moƴƴe e rerɗude e Allah. ɗum ko cukagu jeeya ko cukagu o wonduno kono cukagu ngu noon o waɗiri ngu e ɗaɓɓude e Allah e rewde e pele Cheikhana Ahmad Tidiane e pele waliyaɓe Allah ardiɓe. ndekete eɗen jogui ɗum ɗo ñemtinɗen taw wona wiide tan eɗen mbaɗa cukagu no jiɗirɗen. eɗen gandi sukaɓeɓe no mbayni hande e wuuro he needi ndi ɓorneteedi ndi ɓornotoɗen hiɗi pembi ɗi mbaɗaten eno cifori ɗen e nder wuuro he ni. eɗen gandi wonani suka adan wonani wanoɗo e wuuro he. voilà ko joni ɗum addi. eɗen wonno joni eɗen jotodiri e réseau ji sociaux eɗen jotodiri e télévision ngaji eɗen jiiya aduna o no waɗa eɗen ñemtina aduna o te wona ɗum addi en ɗo.
enen ko en doɓɓe aduna garɗen ɗo ceerno radiallahu taala anhu ceerno radiallahu taala anhu nde embo wawno nde o woni Mbour nde o yaha o siñcoya hakkunde Mbour e Dakar embo wawno wadde ɗum kono noon wonno embo andi ko meɗen ko yaadani e ɗum ɗo yaadani e wongol Dakar en e needi Dakar en o dogi o ari o yehi ga o ari ha e nde ɗo ladde nde ganduɗa ladde tuula heela hay hunde ala ɗo o siñci ɗo wuuro o felliti gollude ɗo diine l'islam jinnaɓe men ɓe gari notimbo ɗo e wuuro he e dow golludugol l'islam jaggi e makko ahdi kañum en kam alhamdulillahi rabbil alamina gurdam mumen fof mbaɗi aadi o ha timmi enen noon hannde ko en ɓiɓɓe fergo so tawi woni en mbawa ñamtinde ceerno en mbawa hay ñamtinde jinnaɓe meɗen no mbano ni ɗum to fayito taw ene hurɓini neɗɗo kam mo nehaki neɗɗo mo nehaki ala fof no neroyta ɓiɓɓe muɗum neɗɗo noon kadi so tawi a nehani ɓiɓɓe maɗa a taccani ala a taccani so tawi a yiiɗi taccude ko an on hoorema tacca taccinoya ɓiɓɓe maɓe eyyi kono ene gandi ndiɗo needi ɗiɗo pembi e ɗiɗo ceenuji e ɗiɗo ɗumɗoji ɗum ɗo nehata cukalel ɗum ɗo nehata cukalel ngel wonoya tijaniyanke ngel wonoya naftorto ngel fergo ko ngel wonoya naftorto ngel hurum wuuro ngo eɗen gandi ɗum nafoyata enen ni ɓuuri hulɓinade fof koko jogoroɗe jibinde ko saabu ko jiita ɗo no wayi ɗo ko ni ɗum so tawi jibinoyi holno ɗum jogori waade ɗum noon ko ɗum jomum rentoto ko sikkata ko ene waɗa e sukagu eno abbi ƴiƴa mum tan ene waɗa eno wili taw anda woni ko e bonnande hoore mum eno bonna usra muɗum leñol muɗum ha ta ha ɗo bona hen taw jomum anda needi ala hen hay hunde saabu enen fof eɗen gandi ɗo wuuro ngo sayi noɓe perorto ɗo yimɓe noɓe perorto ɗo yimɓe mawɓe nanɗo hande walla sukaɓe hande eno gontinayeɓe naftata taw ala ko waɗi ɗum ni so wona taw ko otomato firi ɗum heela ɗum moñña ɗum wona sellata wawa naftude galle muɗum wona wawata hay joktade galle muɗum hankkadi fatata ko e yelagol walla e ñaagagol faati ne e miskineɓe taw an periɗo mo o ko an woni sababu ɗum woɓɓe hen ni so perima doga jaaha doga cuuɗo donka yiyede jomum sikke ma taw suuɗima taw anda Allah no daara ɗum ko mbaɗɗa oɗo ko ma Allah feññinoy ɗum to maɗa to ala ngal daɗirgal periɗamo cuuɗiɗa ma Allah feññinoy ko periɗamo ko yoftanoma taw addi ɗum ko sababu ko cuuɗiɗa ko taw so a suuɗanoki eno wawno ngara ñaaweɗa woda ko waɗa e ma bakkatuji ma guitte on ɗon kata mo jogorɗa wurdoyde foof ceerno itta ɗum e maɗa gontoya neɗɗo eyyi ɗum fof noon ko ɓuuri ɗum ko wadde seesa tan dogiron seesa e nder wuuro he no ceerno wirata en ni dawi ɗi kadi en jii o haali ɗum kadi ha o tampi hay ñande hen o haali ɗum dawi ɗi yimɓe jaaha dawa guesa ceerno eno liggoyo eno ɗaɓɓoya baraji garta hankkandi wuuro foof kaljina ɗum eno perodira eno gama eno jima taw ko baraji ƴeewoynoɗa ɗi fof gonɗa hankkadi ko yuppude ɗi aɗa werlo ɗum haadi welani mo mbaɗanta o nawnoma toon noon ko weltinoyde ɓernde makko ko joni a huɓɓini ɓernde makko ɗum ɗon koko molante Allah ɗum ɗo fof ko e gueɗe poɗɗen rentade e wuuro he enen sukaɓe ɓe eyyi kadi ceerno Ibnu Umar haali hen ha tampi ene jogui gueɗe kewɗe ɗe en mbawata haltude ɗo saabu ko ayibaji meɗen ko ayibaji meɗen automotoji ɗi wonko ɗi mbaɗata ɗo e wuuro he enen fof eɗen gandi ɗum en gandi koɓe gollata ɗo e wuuro he ko ganduɗa neɗɗo wawata haltude ɗum ɗo e ɗum ɗo he foof noon eno anda oto ɓe cikku eɓe cuuɗi ceerno fof ceerno no ala ko neɗɗo waɗata ɗo e wuuro he taw ceerno anda enen fof eɗen gandi koɓe mbaɗata ɗo ɗum noon ndentoɗen tinnoɗen gartiren haqqillaji meɗen tubanen ceerno kadi aadi mo jaggodirɗen e makko wonde en ɗacci o ɗaccen nafa en so wona ɗum en gonat ɗo ha nayi wen eɗen dongna ɗo otoji e motoji hay hunde en naftortako ɗum noon ko yidde fewnidde tan yo Allah wallu noon yo Allah reen
بجاي سيد الوجود صلى الله عليه وسلم ونجارم ها سحاقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد